bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jolsare jaam hiira moon hannde ko ñalawma altine sappo lewru février hitande ujunnaji ɗi nogas e joyi habaruji moon e ɗemgal Pulaar titiriɗen ɓuuri moɗon guiɗoɗen ko toon to États-Unis ene wayno kanko Donald Trump kadi huccitani hannde kadi ko ɓeydude frais douane e ko fate kala jamɗe e ko fate aluminium guittiteɗe caggal leydi nanne ɗo États-Unis ma en duto kadi ko fate ñawoje habaruji men international manam en toon to Gaza toon to Palestine ene wayno ko hannde kanko Donald Trump mo continue haalde wiide wonde ko Palestine naɓe wonɓe toon Gaza ne poti yaltude toon to Mali caggal janggo bonno toon ñande aljuma ɓen ɗo kamɓe kondiroɓe otoji mawɗi ɗi ɓe goni oɗo saha joni koye grève pour wiide wonde ko armé fotani jillodirde mabɓe cakkitoɗen habaruji men ko jokkodirde Tidiane Niang o wawa rokkuden page mo joguinen ko fate coftal ɗon ɗum woni titre uji men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en gara desuji muɗum joni joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jolsare no mbiɗen ne gardini men ni habaruji men États-Unis puɗɗoɗen ko toon to Maison Blanche e tugnadi kadi ko CNN reporti hannde on kanko Donald Trump kadi e ɗum noon ñande fof ko haala makko kadi keso ko haalte tugnade haralleɓe ko fati justice ko kalata mbi wonde ko woni ko ƴeewde peeje fof beele mo wawa kanko hoore makko waylude gouvernement walla constitution mo États-Unis ni taw kanko hoore makko mo wawa ɗoftade holko congrès wawi makko ɗum noon ko ɗum woni ko fama oɗo saha joni ne wayno ko kanko Trump e yimɓe ganduɗa ɓe o hooli walla ɓe o liggoto toon to banggue justice e to banggue conseil ji makko kadi ene wayno ko ɗum woni koɓe ƴewata oɗo saha joni donc e ko yalti hannde kanko Donald Trump tugnade ha hannde CNN ko haali ene ɗamina wonde ko crise constitutionnel woni koye gambade kanko hoore makko pour ndeɗon haare crise constitutionnel noon fiti wonde ko kanko Donald Trump won gueɗe ɗe waɗata normalement ko congrès foti faddademo salo gueɗe ɗe waɗa ɗe kono noon ene wayno ko fama tan hannde congrès tawde kamɓe républicain kamɓe ɓuuri jogade majorité donc ha o naki ɗum ɗo ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump o essaye wadde peeje foof omo wayla constitution ɗum noon ko guila holno wotirte holno laamirte e holno kadi leydi ndi renirte e holno kadi jawdi ndi no heɓirte ɗo États-Unis walla no feccirte ko jiiɗa e ɗum en ñalawma he wiya wonde ko tugnade gueɗe gommiɗe toon to tribunal uji juge goto fédéral kañum hoore mum wimo wonde ko kanko Donald Trump yo artir kala ɗe ganduɗa balle walla kala ɗe ganduɗa ñamale ɗe ganduɗa kanko Donald Trump dartinino ɗum walla o haɗino ɗum ɗon yaade sibaɓe no ordre uji ma exécutif ɗo wanno siftinde on tan ko ñalawma guila ñalawma ko gadon ha hannde ɗo yarata ɗo ñande fof mo dartine gueɗe ɗe ganduɗa balle taw balle ɗe payi koye ko wiyete ñamale walla payi koye balle wallude miskineɓe walla wallude yimɓeɓe cellani walla wallude vétéran ji juge goɗɗo kadi ene wayno kañum hoore mum ɓeydi délai mo rokkuno en pour yimɓe liggotoɓe gouvernement fédéral ɓe wino en omo rokka ɗumen ha alhamis ɓen ɗo yo gar soit mbiya wonde kene jiiɗi yaade retraite o yoɓa ɗumen lebbi 6 walla kanko hoore makko seego ɗum hono oɗo juge ene wayno sibabu nde wiide wonde ko alay saago ɗum ɗon ƴewte ɓeydi oɗon délai kanko Trump kadi tugnade kadi habaruji gommiriɗo toon to Washington o yaafima gouverneur walla ancien gouverneur mo Illinois biyeteɗo Rad Blagojevich noon ene wayno ko kañum hoore mum yirtanoma e nder nde caggal Barack Obama nde wonti candidat présidentiel natti wonde sénateur kanko ɗo en gouverneur yirtanoma e nder konnguɗi ɗi kaldaɗi taw ko téléphone mo yeeya omo yiɗi yeeyde place mo Barack Obama joguino walla mo yiɗi yenede pour beele mo ƴefta ɗon neɗɗo ɗum waɗi o soka guila nden ɗum woni donc yalti ko jiiɗa e ɗum kadi ene wayno ko kamɓe justice département ɗum fof ko haalluji jaltuɗi gommiɗi toon CNN wiya wonde koɓe hono kanko maire mo New York ko takkano wiya won gueɗe ɗe o takka pour fate corruption ko takkano ko en ɗum noon ko ene wayno ko kamɓe département justice eɓe jogori ko ittude ɗum ɗon ɓe jogori ko samminde kaɗon haala ɗo foof ene wayno ko kanko Donald Trump ko ƴewde wallijiɓe makko surtout toon to New York beele omo wawa wadde kala ko wiyete en gueɗe ɗe yiiɗi wadde ko fate immigration siftinde on tan Eric Adam e kanko ex gouverneur mo Illinois Rad Blagojevich e ɓeɗo ɗiɗi fof ko démocrate juge goɗɗo kadi tugnane hannde ko CNN haali juge goto kañum sibabude Donald Trump gueɗe ɗe wino kadi ne waɗa ɗum ko ordre exécutif ɗum noon o wino wonde ko kala ko recherche uji mbaɗeteɗi ko fate santé won état ji
haɗa ɗumen heɓde oɗon kalis ɗum noon juge goto kañum hoore mo wi wonde ko ɗum ɗo kadi ko hunde illégal kañum dartini ɗum noon siftinde ɗon tan ɗiɗon état ji ko ɓuri on heewde ko état ji démocrate en kanko Donald Trump wiidemo wonde ko ɗiɗon état ji koko état ji kadi kon contre makko. habaruji men international puɗɗoɗen ko toon to maison blanche hande woni ko kanko Donald Trump e ñalawma o wawi wadde ko ordre exécutif ɓeydude feereje douane ko fate jamɗe gummotoɗe caggal leydi natoɗe ɗo États-Unis ɗeɗon jamɗe noon ene wayno ko fama tan ko jamɗe gummotoɗe leyɗele Europe ɗum woni ɗum noon ko hunde nde o haalno gila tan e wiidema ko kanko Donald Trump ene wayno leyɗele Europe ene jawi États-Unis ko wawi wonde fof ene wayno kamɓe leyɗele Europe kamɓe ne ɓe continue ƴewde kamɓe ne hol fereje ɓe ɓeydete kala gueɗɗe guittiseɗe États-Unis fadde toon to Europe siftinde ɗon tan ko Canada e Mexico haareji men ko fati ɗum ɗon ɗeɗon fereji douane koko suspenda pour balɗe 30 kono en ɗamina wonde ko kamɓe Canada e kamɓe kadi Mexico ene ɓe jatirta hen caggal kala nde États-Unis fawi mabɓe ko fati ɗiɗon impôt ji kamɓe ene mami battu la même chose donc ene wayno ko tugnade hande ko kanko Donald Trump ko yamiri ɗo joni kala ko ummoto toon to Europe ɓeydi hen 25% e fereji douane ɗum ɗon ɗeɗon gueɗe gaddetono leydi ɗum noon en ko ɗamina hen tan ko jamɗe e kadi aluminium gummotoɗo toon to Europe hande habaruji men international toon to Palestine tugnade kadi ko CNN reporti hono kanko kamɓe États-Unis surtout kanko Donald Trump oɗo saha joni o wi wonde ko so tawi kamɓe Hamas ɓe continuani oppude yimɓe ɓe ganduɗa dahanoɓe walla yimɓe ɓe nanguno ɗum noon ko guila ñande 7 lewru octobre hitande ujunnaje 2023 e wonde ko ha samedi garoɗo samedi à midi bone ñalata toon to Gaza ɗum noon ko kanko Donald Trump ɗum noon ko tugnade kadi e hande ko CNN reporti ko kadi kamɓe Maison Blanche koɓe kaali ɗum fof ari ko caggal nde Hamas kañum hoore mum menace wi wonde ko wawa kankandi wawa continude oppude prisonnier ji ɗi ganduɗa kañum ne joguino ni sabu Israël kañum hoore mum respectani toɓɓe ɗe nandiranoɗe sibabuno oɗo sesel fof ɗum noon ene wayno ko yiyama toon kadi toon to Israël yimɓe ne ceppa toon sibabunde Hamas kañum hoore mum pellital mum yiide wonde ko kañum hoore mum koko dartinta wossodirede ko fate prisonnier ɗi joguiɗi ko wawi wonde fof ene wayno kamɓe Égypte kadi tugnadi kadi ko Radio France International haali ñalawma wonde ko kanko Donald Trump o wi wonde ko ene wayno ko kala balle payannoɗe toon to Égypte walla payannoɗe toon to Jordanie kanko Donald Trump mo dartin ɗum ɗon so tawi tan Égypte e kañum e Jordanie ne continue salade proposition mo wi ɗumen o pour wonde ko kala yimɓe wonɓe toon to Gaza yo jaltu Gaza paya toon to ɗeɗo leyɗele ɗiɗi siftinde on tan ko kanko Donald Trump o haali ɗum kadi ko hande altine 1 lewru février o wi donc Égypte tugnade hande jawol muɗum kañum hoolum wi wonde ko ɗum ko gueɗe ɗe jaɓata jamais e kadi ene wayno ko kala ko woni nanodiral patugal déplace yimɓe palestinaɓe ittu ɗumen leydi mumen ko yaɓɓude droit ji palestinaɓe wurɓe toon to Gaza ɗum no kadi tugnade kadi communiqué gommiɗo toon to Égypte taw ko ministre mabɓe to période affaires étrangères e tolno muɗum toon to Washington siftinde on tan ko yontere ɓennude kanko Donald Trump caggal nde o jaɓɓi hono Benjamin Netanyahu toon to Maison Blanche e nder kadi conférence moɓe mbaɗi kamɓe ɗi fof ɓe kuccide janiyankoɓe kanko Donald Trump o wi wonde ko ene wayno ko États-Unis ko kañum hankadi jogoto contrôle Gaza ko wi noon pour ɗum ɗon wadde ɗum il faut ko yimɓe yaltunoɓe Gaza paati toon to Égypte paati toon to Jordanie wiɓe ne garta joni mbasa artude e kadi heddiɓe toon to Gaza jaltini ha laaɓa par ce que Gaza no wayi hande ni e wiidema ko kanko Donald Trump ko nokku kurjuru donc foti ko momtede ha laaɓa maate ha feewa matete kadi ko maadi ndi ganduɗa ene yimɓe ko wayno touriste ene gara hen ko nokku kadi jeeɓeteɗo ɗum noon ene wayno ko e tugnade kadi journaliste uji ko wayno wonɓe toon to Al Jazeera ɗum ɗo fof ko peeje ɗe ganduɗa kamɓe Israël hawnake kamɓe goni caggal muɗum e kadi ko peeje kanko Benjamin Netanyahu o welti hen ko wawi wonde foof ɗum ɗo kadi ko proposition ngaji ganduɗa non seulement monde arabe mais aduna o foof oɗo saha joni ene woni contre makko kanko Donald Trump wiide mo déplace omo itta yimɓe palestinaɓe toon to Gaza o nawa ɗumen leyɗele arabeɓe sabu kanko hoore makko mo jogui intérêt walla mo yiiɗi wallude Israël hawa kañum hoore mo wawa continue occupé Gaza so tawi kañumen maati Gaza hande toon to Israël e tugnadi kadi ko African News haali hono kanko Benjamin Netanyahu premier ministre mo Israël o wawi kadi hande kanko hoore makko yaade toon to tribunal ɗum noon nayimo toon tribunal ko sibabun kanko hoore makko gueɗe ɗe o takkuno gila gila oɗo guerre fuɗɗaki ɗeɗon gueɗe noon ko weydi wonde ko heeɓi kaduji kewɗi kaduji ɗi ne waɗi kaduji ko gila sécurité aji ha e
hay geɗe tinga da yana taw ko yimɓe wonɓe acteur uji Hollywood jeeyim walla ko yimɓe ganduɗa en yiɓe wallede ko fate business aji toon to Israel mun dokkimo ɗum noon wayno ko kanko Benjamin Netanyahu jaaro hande duuɓi 75 ene wayno ko kañum hoore woni jaaro duuɓi 75 continue ha hande wiide wonde ko taka fof ɗum ɗo fof wona hunde ko hunde nde ganduɗa henne ko fewjande ɗum noon no Donald Trump wiyata ni ko hunde fewjande kadi ene wayno ɓuuri takkude ko yimɓe ɓuuri takkude kañum hoore mum ko jeyandiyankoɓe kadi wiide wonde ko systéme gonɗo toon Israel ko contre muɗum kono ene wayno ko kanko Benjamin Netanyahu kadi ene wayno ko takka ko kadi wona kanko tan ene wayno ko famille makko fon jeeya hen ene wayno ko dartinoɗo en ndeɗo ñawore ko sibabude guerre gonnoɗo toon hakkude kamɓe Israel e kamɓe Hamas ko wawi wonde foof gote procureur ji wonɓe toon taw ko debbo namdimo kanko Benjamin Netanyahu nde arata nde ari nde holde cikkuɗa en woni hankkadi yonti kamɓe nangaɓe ɓe foof gartire goto fo artire gallum ene wayno kanko Benjamin Netanyahu jabba e kaɗum haala habruji men international hande toon to Mali e tungnaadi kadi ko radio France international report gondiroɓe otoji mawɓe wonnoɓe toon surtout jeeyaɓe nokkuji toon to Gao goni koye grève oɗo ñalawma hande ɗum noon kadi wiide mabɓe ko sababu nde janggu bongo toon ñande 7 lewru février ɗum noon ko aljuma ɓennuɗo toon to wuuro wiyetego Kobe woni ko 30 kilométre kono muɗum e Gao e wiide mabɓe wonde ko ene wayno ko convoi militaire goto taw ko militaire uji Mali ene wonde yimɓe supporteur uji mabɓe wagno ko kañumen escorte no otoji mabɓe motoji toon to Gao walla natoji Gao ene wayno ko nden caggal muɗum hono kamɓe jihadiste uji jane oɗon convoi hande tumnade kadi ko communiqué ko haali wi wonde ko ala tabo revendication baɗɗo pour wiide wonde ko oɗo groupe waɗi ɗum walla ko oɗo groupe waɗi ɗum eɓe ciiri wonde ko état islamique waɗi ɗum noon wonande e konguɗi ɗi ɓe kaali kamɓe ɓeɗo transport uji ɓe mbi wonde ko sibabude militaire uji ne mbiya escortaɓe ene ndenda e mabɓe walla ne ballaɓe tumde wiide wonde ko kamɓe ɓeɗo transport uji walla kamɓe kondiroɓe otoji mawɗi ɗi koɓe yimɓe ɓe ganduɗa ɓe fotɓe yanede ɗum noon ɓe mbi wonde ko suwa ɗum ɗo en suwa militaire uji ɗi no ndenirtaɓe ni ɓeyde holno ndenirtaɓe walla kañumen koyemen mbasa addude otoji mabɓe ne jilla e mabɓe sowona ɗum ɓeydantaɓe ko addude caɗele mabɓe ɓe mbi wonde ko pottital ne wanno hakkude kamɓe représentant ji ɗi e ɓeɗon kondiroɓe ɗiɗon otoji e commandant militaire oɗon zone pour beele mbawa kamɓe koye mabɓe addude revendication ngaji mabɓe kono ene wayno ko caggal nde maire mo Gao o namda to radio France namdi ɗum ko woni date uji haalluji mabɓe kanko maire o e kamɓe gouvernement e kamɓe gouverneur uji oɗo région fof ɓe jaɓani jokkodirde e radio France international caggal nguɗon batu bongo koni kanko commandant militaire zone Gao e kamɓe kadi kondiroɓe ɗiɗon otoji ɓe dokki yamirore wonde ko grève mabɓe ɗum noon ko salade kondirɗe ɗon otoji ɗum à partir de mardi janggo donc wawi wonde fof ɓe mbi wonde koɓe emeɓe continue kadi kaldigal hakkude mabɓe kamɓe kondiroɓe ɗiɗon otoji walla jeeɓe ɗiɗon otoji mawɗi nawoji marchandise e kamɓe kadi hohoɓe militaire uji wonɓe toon Gao donc hande ne wayno desuji dokkaɗi wonde ko kaldigal kadi koko jogori continue wadde pour beele ɓe ƴeewa militaire uji ƴeewa holno mbawi wadde ha mbaɗa ɓeyde kisal otoji dewoji hakkude axe mo mbiyata Gao Asongo walla Asongo ha Labezanga ɗum noon ko toon to diwa région ngaji gonɗi toon to Gao habaruji men toon to Côte d'Ivoire ɗum noon tungnade kadi hande ko radio France international caggal nde Donald Trump gardiɗo leydi États-Unis nde o haali wonde ko balle États-Unis jahannoɗe organisation ngaji gonɗi walla leyɗel gonɗe caggal nde dartina ene wayno ko kamɓe toon to Côte d'Ivoire oɗo sajuni donc ene jeeya ɗeɗon pelle ɗe ganduɗa taw ko pelle basinoɗe balle gummotoɗe e USAID taw ko pelle gonnoɗe toon to taw ko Côte d'Ivoire goni liggotono e wallodirde communauté ji gonɗi toon to frontiére uji hakkude Côte d'Ivoire Mali e Burkina Faso ko wawi wonde foof sababu nde kalis ala ene wayno ko activité ji mabɓe dartima ɗum noon tugnade hande eko radio France international haali e nder hitande ujunaji ɗi e 24 ene wayno ko oɗo agence américaine biyete USAID wawi naddu toon kene wona 115 millions de dollars pour wallude Côte d'Ivoire ko fate surtout habde ko fate waɗi boniyankoɓe walla habde ko fate violence e leydi ndi walla kadi liggade gueɗe ɗe ganduɗa patuɗe en ko kisal toon to Côte d'Ivoire tugnade hande journal o tuggi ñande Donald Trump haali yamiri wonde ɗeɗon balle darta won organisation goto biyeteɗo Indigo kañum hoore mum ko organisation
non gouvernemental kañum horum liggotono ko fate processus dialogue inclusif toon to Côte d'Ivoire ɗum noon ko hakkunde laamu e hakkunde kadi pelle kewɗe e hakkunde kadi communauté ji ene wayno dartinigol musibabu nde oɗo saha joni ɗum noon ene wayno ko oɗon kabaru kadi ene wayno ɓe jaltini ko ñande nogas e lewru janvier e kadi ene wayno ko kala liggotonoɓe oɗon organisation oɗo saha joni goni koye chômage technique toon to Niger hono kanko général de brigade Abdourahmane Tiani gardiɗo conseil national de la souveraineté du parti ɗum noon ko gowmu militaire wonɓe toon e pouvoir toon to Niger ene wayno o signini kayit wiide wonde ko ɓe coosi joni commission ɗum noon gowmu toppitiɗo ko fate ƴeewde holno kamɓe transition laamu ngongu to militaire ngu no foti dumunno ɓe keddoto e laamu e kadi holno ɓe mbaɗirta ha kamɓe civil en ɓe garta e laamu ɗum noon e wayno ko tugnade hande communiqué no haaliri commission waɗata ko gueɗe ɗe ganduɗa e famnude holno transition wayata ene wayno addude peeje e kadi addude kadi ko wiyete rapport provisoire e artirandeɓe kadi ko hawra e ndeɗo jonde ndeɗon jonde noon waɗata ko tuggi 15 lewru février ha 19 lewru février ɗumnade kadi noɓe kalino communiqué o ene waɗi ko o ardi ɗum ko biyeteɗo Mamadou Harouna Djingare on kadi ko chef traditionnel e kadi ene wayno commission ene waɗi commission kadi ene jeeya hen yimɓe wonnoɓe ministre yimɓe liggotoɓe université ji juriste uji en ɗum gonga avocat ji en walla jangguinoɓe ko fate droit ene waɗi kadi militaire uji waɗi kadi conseiller ji kanko général Thiani kanko hoore makko ene waɗi kadi yimɓe ɓe ganduɗa taw ko hohoɓe diine e kadi ene waɗi kadi yimɓe kadi taw ko hohoɓe leƴƴi gonɗi toon donc ɗum ɗo fof tugnade hande ko article publiaɗo toon to Sénégal on haali toon to Sénégal e tugnade kadi e Sénégal ko haali hono kanko maire mo Agnam Farba Ngom ɗum noon ko ancien député mo foti fottude toon to tribunal ñande alkamisa garoɗo 13 lewru février partie du midi fottata ko mbiyata ko collège des juges d'instruction pôle judiciaire financier gonɗo cosaɗo ene wayno ko enquête o ko fate kalisaji kene wiye 125 milliards de francs CFA kamɓe enquêtoɓe ɓe tuumi wonde ko ɗiɗo ka kalisaji tuumaɗi wonde ko no kibirani laaɓani walla to nawato laaɓani ko mbiyata blanchissement ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗiɗo oɗo enquête kadi tugnani hande e article no haaliri ni mbi ko enquête mo ganduɗa wona kanko Farba Ngom tan yimɓe hewɓe taw ko yimɓe businessman uji walla ko yimɓe wonɓe kadi jeeyaɓe administration kañumen koye men hawnaki enquête o ma yetto ɗumen ene wona affaire kalteɗo yalti joni ko wona lewru taw ko parquet yalti ɗum taw parquet kadi fawi koye hoore ko rapport aji kewɗi taw ko mbiyata cellule national de traitement des informations financiére kañum yaltino ɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo enquête kadi ko enquête mo ganduɗa hawnaki no fuɗɗi addande leydi Sénégal dille mawɗe dille ɗe kadi ko dille politique dille kadi judiciaire mawɗe wonande nguɗo laamu contre yimɓe oɗo saha joni laaminoɓe walla yimɓe wonɓe oɗo saha joni opposition siftin ɗon tan ko kanko Farba Ngom kadi hande tugnade e Sénégal ene wayno o yaadino avocat ji makko ɗum noon ko ñande talata ɓennuɗo yontere ɓennuɗo nden ko mbiyata division des investigations criminelles ko mbiyata DIG ɗum noon fof koko fati oɗo affaire tugnade kadi konnguɗi ɗi ganduɗa en kamɓe avocat ji makko kaali ɗum noon ɓe mbi wonde ko kanko objectif wonno ko arde hebde convocation pour makko kanko Farba Ngom omo fottoya e ɓeɗo en collège des juges d'instruction ñande alhamisa garoɗo en kono noon e wiide mabɓe kamɓe avocat ji ɗiɗi makko kanko Farba Ngom ene woni ɓe mbi ha hande ɓe gandani holko woni kanko Farba Ngom ko gueɗe ɗe takkade donc ala ko ɓe jiitaw donc ene wayno ko wawi wonde alhamisa garoɗo en kanko Farba Ngom hawna kadi kanko e avocat ji makko maɓe jaa toon kadi to tribunal ɗum noon ko huccidde kadi e collège des juges d'instruction ko fati oɗo affaire mo takka bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sar cakkitorɗen habaruji men ko jokkodirde Tidiane Niang ɗum noon ko goto joɗaniɓe en toon to Mauritanie o wawa rokkude en ko jogani en ko fati coftal belle Tidiane Niang bisimilla assalamu aleykum wa rahmatullah musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde radio Jowol Sar joni kabaruji men coftal balle radio Jowol Sar gadorɗen kabaruji men coftal bali koye nder leydi Mauritanie yencude kiwidere championnat mo leydi Mauritanie super 1 kihiɗe hanki ASC garde national kañum heeɓi polgue yesso kippu FC Lixar logol gotol e ndiga Almerique mo Soudan kañum heewidirno FC Nouadhibou kiwidiral ngal wawi gasiri ko ɗekke en partout championnat mo leydi Mauritanie super 1 en jokki ñalawma janggo kiwidiral en retard ɗo e stade Cheikh Boyde kippu Al Hilal mo Soudan ma heewidira kippu Keydi FC
jencude championnat mo leydi Mauritanie deuxième division kiwindire kihiɗe hande kippu FC Barakna kañum heeɓi polgue yesso FC Oasis logguiɗiɗe ndiga ha joni ko fate ndiɗon mbadi FC Daral Bark kañum heeɓi polgue yesso kippu Amitié 2020 taw ko loggol gotol ndiga ko siftinde bandiraɓe kihiɗe hanki FC Moulay Mbarek kañum heewidirno e widade mo Arafat kiwidiral ngal wawi gasede ko ɗekki dow partout e kippu FC Zatar kañum heeɓi polgue yesso kippu ASC Couva loggol gotol ndiga ha joni ko fate kabaru coftal ɓalle nder leydi Mauritanie championnat Ouagadougou hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi Inter Arena kiwidira kihiɗe hanki kippu Kalignor kañum heeɓi polgue yesso Gori taw ko loggi ɗiɗi ndiga Tulel kañum heeɓi fartange yesso kippu Gorlak taw ko loggi tati ndiga sen gumim ko fate kabru coftal balle nder leydi Mauritanie jaɓanten ko dunde Europe Ligue des Champions hitande ujunnaji ɗe nogas e nayyi hitande ujunnaji ɗe nogas joyyi ma puɗɗito ñalawma janggo kiwdira barrage gam tawtorede 8e de finale waktuji nogas woni 20h GMT Juventus ma hiwdira kippu PSG Eindhoven Manchester City ma jabbo Real Madrid et Sporting ma hiwdira kippu Dortmund 17h45 GMT Brest ma jabbo Paris Saint-Germain ñalawma ɓawo janggo kiwdira waktuji nogas woni 20h GMT Feyenoord de Rotterdam ma hiwdira Milan AC Celtic ma jabbo Bayern de Munich Monaco ma hiwdira kippu Benfica kiwdiral 17h45 GMT ñalawma ɓawo janggo Club Brugge ma hiwdira kippu Atlanta kabaruji men coftal balli ko do kayɗe en calmini hettiyankoɓe haalirde radio wolto mbawi wonde foof Tijani Ñanga jaram bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare koɗi kabaruji min jogon noon hannde e ɗemgal Pulaar siftinde on tan hannde ko altini 10 lewru février hitande ujunnaji 2025 yen mbaali jaam ha jankore on jarama.